En hollii mo wiide Fulɓe ɓooyii ana rewa e tenngaade mbele ɓe keɓa Geno. Hade maɓɓe anndude diina chrétien en, na hade maɓɓe anndude diina Daawuda, hade maɓɓe anndude diina juif en, woni diina Muusa, na hade maɓɓe anndude diina woni fiɓnde. So a nanii diina kasi woni fiɓnde, ɗum eɗen njogii innde mum, e diina Iisa, woni Jésus. En anndinii ɓe kadi fay nde ɓe nganndi Muhammadu nde e hoore mum, ɓe celii ka rewde naange no ɓe ndiwranno e naange fa ɓe keɓa Geno. Sabi so a teskiima konngol ngol e hoore mum, woni ɓe kaala e maggol innde Allah woni Geno, aɗa tawa yo ɗum huunde pinal sanne. Ɗoon woni noon ɗo ɓe miccitori tenngaade hakkunde maɓɓe e hoddiiɓe maɓɓe, ɓe kolli ɓeen wiide ɓe nganaano hirsooɓe, ɓe nganaano tuttooɓe. Kamɓe noon kala sahaa eɓe koolinoo Geno, sabi ɓe nganndi naange nge nge yiyeten hono magge fuu e woodde walaa. Mo wuuray ley naange fuu na haajaa naange. Moni fuu kasi ana jogoo kulol nde nge muti hade magge fuɗde. So nge fuɗii, moni fuu ne jogoo cuusal e caasal daraade, dartaade, golla. En hollii o wiide on sahaa noon woni nde Fulɓe rewannoo nge, na mbiyen ndewannoo e naange, ɓe nganndina Allah kamɓe goodal maɓɓe woni Geno. Tenngaade nde e hoore mayre, so a ndaarii dow ɗo nde holla mbaaya naange. So a ndaarii kadi tenngaade fuu tawa ana waɗi cuɓe nayi. Suɓere wootere nde, nden woni ɓeydaari. Kayre woni tiɗnaare nde. Kayre tenngaade tiɗnaare nde woni wonde cuɓe nayi nde. Kayre ñalel jeyi. Ñalel ana muyna seeɗa, raɗe, ɓire. Ngel ratte, ngel muyna. Ko ɓira e maggel ko, ana feccoo pecce tati. Kedde mum noon kanngel jeyi. Ɗeen pecce tati, go'o fuu ana wiyee toɓɓere galle, ɗum woni ko galle ñaamata ko. Tataɓel ngel ana rokketenoo debbo, ɗum no addannoo debbo pullo waawde sippude sanne, ene mbiyata o sonnoyi, ene mbiyeten ko sippoyi kaso. Sippoyde. Omo wostotonoo heen, omo wallannoo goriiko, omo waɗannoo heen geɗe keewɗe, faa kañum ne ɗum waawa wonde njuɓɓudi lobbiri. Omo nawannoo to maabo, omo nawannoo to baylo, omo wostotonoo toon ñande naasaande, ma ñande mawnde naasaande noon, so a nanii ñande naasaande woni alkamisaare, ñande mawnde woni aljumaare. Omo waawi nawande on fodde koyɗe 10, o hokka mo feccere gorko woni gramme kaŋŋe, na hokka mo gorko gooto woni to banngal kaalis daneejo. Ɗum e hono mum en ana addanannoo pullo debbo kañum ne jeyeede e yeñcinooɓe ngalu. Donc ɗum noon waɗi kadi kamɓe ne ko ɓe économiste en mawɓe ɓe ngonnoo kamɓe fulɓe rewɓe. Ɗum ne kasi o jewte mum bannge ngonnoo. En kollii mo kadi wiide enndu nayaɓuru ndu wonnoo laawol jokkere enɗam. No waɗi fulɓe e koye maɓɓe so a ɓamii, e tuma nde ɓe mbiyatnoo ɓe ngujjataa, ɓe penataa, ɓe ɗawataa, ɓe njamfotaako, ɓe pirtataa aadi, kala ko ɓe ndañi ma ɓe ndende nde, ayi, ɗo ɓe mbii ma ko kala ko ɓe ndañi ma ɓe ndende. Kala ko pullo dañi nde mbiyatnoo ko ma fecco heen goɗɗo. A moƴƴi a boni fof, pullo feccete. Geɗal ma na o rokke. Ko ɗum noon kasi tagi nden, fay so a tawino pullo gooto nde wonnoo ɓe adii ko wonde durooɓe, ko ɓuri heewde e maɓɓe mbiyatnoo fof no ɓe waanoo. Durooɓe kasi ngonnoo banque moftanannooɓe moni fof woni ɗo mbiyeten yuɓɓinirde ngalu. E nder ɗum kamɓe ne, ɓe tafii heen ndeen yiyannde wiyde mbele neɗɗo o e hoore makko o waawa heddaade o dokko, o waawa feccaade jam makko, heɗoni ndeen o duroowo tan o wonnoo. Njuɓɓudiiji mbayliiɗi e mbiyatnoo yimɓe kettan waade noon de. So o finiino beete fay so o walaa koddiiɗo, ana hasii so o ɓiriino, hono no kaalduɗen, en kaali geɗal ñalel, en kaali toɓɓere galle, en kaali faa jooni ko mbiyeten geɗal debbo, ko heddinoo ko wonnoo laawol jokkere enɗam, jam fuu mo ɓe ndañnoo, na ɓe ndenndu ɗum, ɗum kasi jaati ɓe mbiya wonde kamɓe ɓe taƴataa enɗam. So joomum ɓiriino, fay so ko toɓɓere seeɗa ka ana heewnoo, waɗa ɗum e nder ndiyam, fay so aldaa e neɗɗo, e beeli na e ɓulli, fo o waawa heddaade ka e feccaade jamma o heɓata o, sabu aɗa anndi hono kosam walaa. Enen en piraniima ɗum.